bab 76 Riyâd As-Sâlihîn wiyete ihtimalul ada rondagol muññolloraji ko na waɗede ko qala Allahu ta'ala wal kazimin al ghayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin wa qala ta'ala wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al umur ko raɓɓiɗi ko mo fil babi no e dambugal ngal ala hadisa ja sabi retitiɗe buy fil babi ka nder dambugal e qablahu ko adi ɗum fil babi qablahu ko adi ɗum wa abi hurairata radiallahu anhu anna rajulan wonde no gorko goo qala ya rasulallah inna li andu no waɗanilan qarabatan ɓattorɗo kawtaljo asidu miɗo jokko e makko woyaɓuta anni kono emo bonade an e mo taƴade lañande wasino ilaymi miɗo moƴƴade e maɓɓe e wo yusi'una ko ɗum woni wa ahsinu ilayhim woyaɓutawuni ko ɗum woni himo taƴolan wa ahsinu ilayhim miɗo moƴƴo e maɓɓe wo yusi'una hiɓe bonade ilayya faade an wa halumum ɗum muññade anum gayi koɓe watta ɗan kon ɓe jaruna ɓe tewade pas ɓe majje alayya en ɗum woni ɓe toñala ɓe ɗaɓɓitala fa qala o wi layin kunta e wallahi sa laatiken kama ɓulta ono wolirɗani nelaɗoni makuri ɗum faka annama tu saffahum asikkay a moddiniɓe a wujiɓe ndundi almalla wulndi wala yazaru serata ma kawnude ma min allah imorde allah taala to ɗon e zahirun alayhim wallindirteɗo hoore maɓɓe ma dumtu huruman e ma dumtu ma dama hiɗa duumi ala dalika e dow ɗum noon kullekkin komi jonnuma ligol rawahu muslim wa qad sababu gom ndi feƴƴino sharhu firugol oɗo hadis fi babi silatil arham e nder dambugal yewtugal ngal fi jokkugol enɗam wallahu a'la wa a'lam.